bandiraɓe sehlaɓe heltoɓe radio Jowol Sare jaam ñalle moon ko musidɗo mon Amadou haltama en garti hannde oɗo ñalawma aset hawri ko ɗiɗi lewru uti tan ujunnaji ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar ko yafna ɗon taw d' abord hanki habruji meɗen e ñalawma aljuma waɗi caɗele seeɗa technique ɗumen ɓuuri mo ɗuma en puɗɗi toon to États-Unis ɗum noon en ƴeewan kadi kanko lammoko Donald Trump holko hesɗi hanki siftindon toon kanko Donald Trump kala ñande aljuma jamma hawnaki won peeje kadi décision ngaji jamiroje ɗe o ƴeftata habruji men international mana en toon to Gaza hono kamɓe délégation mo kanko Donald Trump mo nelduno toon yanti kadi ambassadeur mabɓe ɓe jillinoma toon to Gaza kono ɓe mbawi kadi fottude yimɓeɓe famille aji men continue nanguede oɗo sa joni toon to Gaza ma en cakkitoro habruji men toon to Sénégal ko siftinɗen tan hono décision mo kamɓe tribunal toppitiɗo ko fati enquête ɗiɗo kalisaji ɗi falɓe gomen takka caɗinoma kadi ɗaɓɓade ummade toon to avocat ji makko ummade kadi e yimɓe hewɓe gan public o haalata joni pour farba ngom yo oppi rokke liberté mum provisoire kanko Ousmane konngol konnguɗi ñaaɗi ɗi ƴefti ɗum noon surtout henne ko contre fonds monétaire international est ce que ɗum ɗo ko hunde wawde wallude Sénégal walla ɗum ɗo ko hunde wawde bonnude kanko présidence makko kanko Bassirou Diomaye Faye suma en gatu joni jañoɗede e ɗiɗo titre uji bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare haade men fuɗɗade habruji meɗen ma en jigɗo hen habruji jaam gondaɗo ɗum noon Fuutanke Dia bisimilla ma communiqué jaam gondaɗo ardoɗo radio Jowol Sare animateur ji mum ina ndenda sunare e kuudejo so ko yumum cankiɗo gonɗo to dowlaji dentude Amérique Abou Mody Dia ko joom galle cankiɗo woni koto dowlaji dentude Amérique ceerno Amadou Dia ko kenum cankiɗo woni koto dowlaji dentude Amérique Mamadou Mody Diallo ko kenum cankiɗo woni koto Fondu Dieynaba Thinde ko mawnum cankiɗo woni koto Dakaru Bakary Ba ko kenum cankiɗo woni koto dowlaji dentude Amérique Aissata Sidi Dia ko denɗum cankiɗo woni koto Nouadhibou eɓe ndenda sunare e ɓesguji Fondu Dakar e wonɓe toon to dowlaji dentude Amérique caggal jaltugol aduna Kardiatou Thinde kanko Kardiatou Thinde o yalti aduna ko ñande alarba nogas lewru maydu to wiyete Cincinnati Ohio e nder to dowlaji dentude Amérique yettini communiqué o ko Amadou Touré e ɓesgu mum wurɓe toon to dowlaji dentude Amérique yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna yo juuɗe moƴƴe jabbumo yo toon wonna foftorde makko. Fuutanke Dia jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko addi foof no mbinɗen ni toon to États-Unis ko yalte ñalawma hono fedde mawde nde tambinde radio ji kewɗi ɗo e États-Unis kanko gardiɗo mo ene o yalti hande télévision o wi wonde ko sababude Donald Trump signinde ko yamirore wonde ko kañum hoɗum ne usti balle gummotoɗo e gouvernement fédéral faade mabɓe kamɓe wiyeteɓe ko mbiyata corporation for public broadcasting eno ko kañum tambino ko wayno NPR ko kañum tambino ko wayno PBS e ɗum alay sago ɓe guddidame mabɓe donc yiyama balɗe ɓennuɗe hono toon to PBS yimɓe show ji kewɗi ɗi ganduɗa en mbiyama wonde ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom koyemi ko ñifere oɗo debbo e konguɗi ɗo haali o wi wonde ko sibu hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeeɗiɗi kala ko fate balle patuɗo e radio ji ɗi ganduɗa public ne wayno ko gussa hen ken wona billion e feccere e ɗum noon kadi jeeya koye programme o kanko Donald Trump o ƴefti o futtilamu ko wiide wonde ko alay saago tawto gouvernement fédéral ene walla noon ɗiɗo radio ji e ɗum noon e wiide mabɓe kadi kanko Donald Trump e yimɓe républicain ji hewɓe e wiide wonde ko ɗiɗo radio ji ɗiɗi surtout henna NPR e kamɓe PBS ene wayno ko ɓe gonanani toujours yimɓe conservateur uji républicain ji e ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hen kamɓe PBS ɓe jeddi ɗum ɓe mbi wonde ko ala nde ɓe mbaɗi habruji mabɓe walla ala nde mbaɗi reportage taw emi jogui kolla hen ko wiyete bias ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe NPR eɓene continue wadde programme uji mabɓe hay so ɓe keɓani balle fédéral ɓe ɗamini continue programme uji mabɓe balle taw ko yimɓe dokkata kanko gardinoɗo NPR ko démission o e ngoɗo radio si tawde ɓe ngala hankkadi kalisaji gummotoɗo toon ko gouvernement fédéral ko siltiɗon tan e nder États-Unis kala radio ji ɗi ganduɗa hen mbaɗoji gueɗe public e kamɓe woni koye balle ummade gouvernement fédéral firti noon e condition ngaji gonɗi ɗon ɗi ko ɗiɗon radio ji ɗi mbaɗata gueɗe ɗe ganduɗa politique pour wonande parti kanko gardiɗo fedde mawde nde en hono biyeteɗo Patricia Harrison e nder konguɗi ɗi o haali o wi wonde ko sunare mawde ɓe goni saabu oɗo sa ɗiɗo radio ji walla ko tambiɗi ko hunde nde ganduɗa jibdina koye Amérique arde oɗo sa joni on tan hono kanko Donald Trump ardemo e fewjinamo ɗeɗo peeje pour dartinde programme ji ɗum ko hunde ko bonande mawde toon to États-Unis hande toon to Washington siftindon tan hono kanko Donald Trump ene wayno ko ñalawma en ko seeki debbo goto kañum hoorimo ardino kala ko mbiyata statistique pour hollude no foti liggeyaji kamɓe gouvernement fédéral ɓe dañi e wonande
lebbi tati walla lewru ɓennuɗondu tugnade ko yalti ono kanko Donald Trump wi wonde ko oɗo debbo gardiɗo ko fati département statistique chiffre uji ɗi waɗi hen ɗi wona chiffre uji gonga gonga donc kanko Donald Trump ene wani o yalti télévision omo défendre décision makko segde hono kanko biyeteɗo Erika magantar fa ɗum nene ko kañum adduno kala département statistique toon de direction du travail woni républicain ji kewɗi taw ko kañumen ko ɓooyɓe toon to congrès kolli mettere mumen si babude segde mo kanko Donald Trump oɗo debbo o wiide makko noon kanko Donald Trump ɗum ɗo ari ko sibabude lewru ɓennuɗo ndi mois de juillet ono kamɓe direction statistique direction travail ɓe kolli wonde ko laamu makko kanko Donald Trump dañi tan ko liggeyaji kene wona 73 ujunere ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa e wiide mabɓe kanko Donald Trump ko heure aji liggeyaji ɗiɓe pewji ɗiɓe créé ɗi e ɓuuri ɗon e nder kanko Donald Trump kadi ko haali en wani ɓe beltaki surtout e lebbi ɗiɗi ko adi ɗum ɗon ɗum noon ko mai e juin wonde ko en hollanno wonde ko laamu makko wawi tan ko dañde liggeyaji kene wona 250 ujunere liggey ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa en e wiide makko kanko Donald Trump ɗiɗo chiffre uji ko chiffre uji ɗi wona gonga e ɗum noon ko ɗum waɗi o seki oɗo debbo kono en wani ko jandiyankoɓe surtout haralleɓe ko fati statistique ko kaali mbi wonde ko oɗo debbo ko debbo tan gardi direction wona kañum waɗata chiffre uji en wani ko yimɓe haralleɓe wonɓe son e direction ko kañum en mbaɗata ɗiɗon chiffre uji donc kala mo wawi ƴeftude goɗɗo so ari ara tan kañum hoore mum tumnoton tan e kala koye chiffre uji dokkaɗi ko wawi wonde fof en wayno ko yimɓe sénateur uji ko wayno Tennessee ko wayno Rand Paul mo ni o Kentucky kañumen fof en wayno mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en kanko Donald Trump fotani waɗ ɗum Alaska sénateur kadi Lisa Murkowski kañum hoore mum wi wonde ko ɗum ɗo wona hunde wonde fayida segdemo kanko Donald Trump oɗo commissionnaire o gardinoɗo ko fati direction statistique William Beach kadi kañum hoore mum ko meeɗi wonde direction oɗon commission wi wonde ko kañum hoore mum ene o wi wonde ko ɗum ɗo en segde oɗo debbo ala fof justification donc wawi wonde fof ene woni ko kanko Donald Trump mon continue défendre décision makko donc sifti noon tan hakkude relation ngaji kamɓe États-Unis e kamɓe Russie hono kanko Donald Trump ƴeftinde décision hanki wiide wonde komo nelda batuji walla laaɗe ɗi ganduɗa wiyeteɗe sous-marin gonoje e nder ndiyam taw ko laaɗe baɗɗe nucléaire andaka noon ɗeɗon laaɗe baɗɗe nucléaire so tawi ko baɗɗe kañum koye men nucléaire bawɗo werlade bomboji walla ko nucléaire bawɗo défendre ko fati gueɗe nucléaire ko wawi wonde fof ɗum ɗo ɗiɗo décision ngaji gaari ko kanko Donald Trump caggal nde wulliti wonde hono ancien vice président mo Russie hono kanko biyeteɗo Medvedev kanko vraiment nde haali wi wonde so tawi Donald Trump gueɗe ɗe waɗata menace uji ɗi waɗata yoɓe siftinde ɗumen ko hassidu Russie naaɓe bombama eɓe jogui kamɓe Russie toon systéme mbiyata ɗum ko junngo maygo firti wonde ko so tawi yimɓe leydi ndi fof bombama ha maayi ha laaɓi tant que oɗon systéme ne continue wodde c'est à dire ko so tawi ala memde ɗum oɗon systéme findinata hoore mum kañum weɗito bomboji kala ɗo bomboji gommino e ɗum noon ko ɗum waɗi kanko Donald Trump o wi ɗum ɗo ko menace contre kamɓe États-Unis kamɓe kadi adduno ɗum waɗi o neldi toon ɗiɗon bosoji andaka noon est ce que ɗum ɗo kadi ko sibabude haalluji makko kanko e Medvedev kanko Donald Trump o yiiɗa sontodirde walla sontodirede ɗum ko ɗum addi ɗum ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗiɗo batoji ɗiɗi ɗi o yamiri payi toon to nokku mo waɗɗani toon to Russie habaruji men toon to Gaza sifti ɗon tan ko délégation makko kanko Donald Trump walla neɗɗo mo neldi toon yehino toon to Gaza ne yaade ambassadeur mabɓe gonɗo toon to Jérusalem hono biyeteɗo Mike Maccabi kono noon e wayno ko palestinaɓe wonnoɓe toon mbawino wiide wonde ko jillu mabɓe ala ko nafi tawde nde ɓe goni toon nde Israel ne continue werlade bomboji cukalel ne ken jaalol sappo e ɗiɗi hitande maayi toon e kono noon kadi kamɓe kadi oɗo délégation ɓe mbawino kadi fottude e yimɓe ɓe ganduɗa famille aji mumen ene nangga ha hande toon to Gaza kadi ene wayno ɓe mbawi kadi wostodirde mo miijoji e oɗon saabu nde ɓe goni toon nde hono kamɓe Hamas ɓe mbawi kadi neldude vidéo ji ina kolla yimɓeɓe ɓe nangui ha hande taw ko yimɓe famille aji mumen ko toon to Israel goni ɓeɗon yimɓe kadi famille aji mumen continue wadde seppoji oɗo saaha joni pour contre gouvernement makko kanko Benjamin Netanyahu wiide wonde ko o waƴaka ɓeɗon yimɓe nanggaɓe o waƴaka kadi jaam dañira Israel o waƴa tan ko eno kontilde wonde lamɗo ɗum ɗo fof ko sibabude kadi ha eɓe gandi justice ne rewa makko tant que nattani wonde premier ministre justice ala bawɗo sogdemo walla ko e noon ko wawi wonde fof ene wayni ko kanko Donald Trump e laamu makko kadi mon continue wiide wonde ko alay saago balle naata toon to Gaza sibabude Israel
kañum hoore mum reconnaissi kañum hoore mum gueɗe ɗe waɗi toon de pour hadde yimɓe ñamde ha ene ma hen ɗum ko hunde ko crime international toon to Sénégal ko siftin ɗon tan hanki ñalawma hanki aljuma golle ruuti hono kamɓe tribunal gonɗo toon toppitiɗo enquête ko fate ɗiɗo kaalisaji ko wayno ko kanko wayno Farba Ngom en ko wayno Ɗahir Sarr en takka ene wayno ko kamɓe tribunal ɗaɓɓande yettinode ɓe wiide wonde ko kanko Farba Ngom yo oppe sibabude cellal makko ɗum noon ko liberté provisoire ene wayno ɓe mbaɗi décision maɓɓe hanki wiide wonde ko ɓe calima oɗo liberté provisoire e ɗum noon kadi e tugnade kadi ko yaltoton ɓe ɓeydi hen kadi gueɗe ɓe takki Farba Ngom ɗum noon ko gueɗe kadi ɗe jeyda e gueɗe ɗe ganduɗa gandunoɗe avocat ji makko noon oɗo saha joni enen gullito wiide wonde ko ɗum ɗo fof ko toñangue e kadi ene wayno ko maɓe continue ɗaɓɓude hono commission ngaji international ko wayno Nations Unies ko wayno CEDEAO yo waɗa intervention par ce que laamu gongu toon ngo oɗo saha joni ko laamu doolam mako kadi ala fof justification koɓe jogui ko mbaɗata ko e kadi ko siftin ɗon tan ɓeɗo nanggaɓe fof ko kone cokata no oɗo saha joni kono hay goto men ñawaka donc liberté provisoire kalteɗo ko pour ɓe jooɗo ha ñawre maɓe yonta nden ɓe garta tribunal kono wayno ko kamɓe tribunal uji gonɗi toon enquêtoɓe ko fate ɗiɗo kaalisaji ene wayno oɗo saha joni koɓe saliɓe oppude Farba Ngom siftin ɗon tan kadi koye lebbi ɓennuɗi ɗi hono kamɓe oɗon tribunal ardiɓe ɗum ɓe mbawino ni wiide wonde koɓe jamiri karalla goto ko fate calla ɓerde yo waw yeeya yilloyomo kanko Farba Ngom ƴeewa so tawi mo jogui caɗele wonde toon to kaso oɗon de arti nde henne kañum hoore mum haali ne wini wonde ko cellal makko yamirani kanko yo hedde ɗiɗo nokkuji kono noon wayno ɓe keɗaki ɗiɗon wajuji cakkitoɗen hande ko Sénégal tugnade kadi e ko yalti hono kanko Ousmane Sonko ɗum noon kay e nder programme uji ɗiɓe mbaɗi oɗo saha joni pour ko mbiyata redressement économique toon ɗum noon ko ƴewde peeje goɗɗe ɗe ɓe mbaɗata ha ɓe mbawa ɓamtude ngaalu leydi Sénégal ene wayno huccitini haaluji mettuɗi fade e fonds monétaire international ɗum noon ko nden yimɓe namdimo gueɗe patuɗe e programme uji makko ɗi henna est ce que so tawi oɗo redressement walla ɗeɗo peeje ɗe ɓe mbaɗata pour ɓamtude ngaalu Sénégal est ce que so fonds monétaire international yantani hen ɗum wonta caɗele kanko Ousmane Sonko e nder haalluji ɗi haala wi wonde ko oɗo saha joni omo tuumi wonde ko fonds monétaire international kañum hoore mum ene wawi taw kone jeeya koye complot ji wadde pour tardinde leydi Sénégal saabu ene wayno holko woni sababu kamɓe ɓe jaɓani haalde kaalisaji ɗiɗo ñamlaɗi ɗum noon koye laamu makko sall wiyata ñamala ganduɗa cuuɗaɗe ɓe jaɓani haalde ɗum e kadi ɓe continue hande wiide wonde ko alay saago ganda won gueɗe won tawa eɓe poti andude ɗum ɗum noon kanko Ousmane Sonko wi wonde ko omo tuumi wonde ko fonds monétaire international ene jogui anniye mo ganduɗa ene tampinde leydi Sénégal saabu hawnaki ko fonds monétaire international won woɗɓe ɓe waddata pour bonnude laamu mabɓe walla bonnude gueɗe peeje ɗe mbaɗata kamɓe nguɗo laamu kesu gardingu toon to leydi Sénégal tugnade noon hande jandiyankoɓe surtout henna jandiyankoɓe international ko kaali mbi wonde est ce que ɗum ɗo kanko Ousmane Sonko ɗiɗo haalluji kadi wona ɓeydude bonnude jokkodiral walla kolodiral gongal hakkude fonds monétaire international e kamɓe laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye e surtout oɗon saaha ɗo kamɓe Sénégal ni eɓe ɗaɓɓi wonde hono leydi Côte d'Ivoire kañum hoore mum yo waɗa intervention beele fonds monétaire international ene walla ɓe heɓde balle nde ɓe mbawi liggorade ko fate ngaalu mabɓe toon to leydi Sénégal bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en gartu jamma so Allah jaaɓi e habaruji jaaƴi ɗemgal Pulaar ɗum noon siftinde on hande ko aset ɗiɗi lewru août hitande ujunaji 2020